walla kañum hoore mum darne e sakketaaji. Kañum yelo ko ngannduɗaa ko lekki ki ngannduɗaa haako ko e hoore muɗum ina safra ko wayno barmanɗe kese e uube. Ko wonaa ɗum ko, haako ko haa ɓooyi kañum hoore muɗum ene safra ñabbuuji deedi e hoore muɗum, kañum ne ene adda ngannduɗaa hoore ma ene safra paawle keewɗe ko wayno jontineeje, hono paawle goɗɗe jowitiiɗe e kadi ene moƴƴi ko ngannduɗaa ko wiyetee kadi tension. Ɗum ne fof ko lekki ngannduɗaa ina safra ko wayi noon. Yelo ko, ko ɗaɗi juutɗi keewi waɗde. Ɗaɗi ɗi nganndanɗaa so tawii lekki ki e hoore muɗum nanngaama, soppaama hono nii, haɗataa ɗum wiltude so tawii ndunngu arii, waadere memi ɗum. Ɗaɗi ɗi ina ngoɗɗa e leydi, te to ƴoogata to ina tiiɗi no feewi. Ɗum ɗo noon ina heewi ko wayno kulloñ baakoñ no ŋaayowon, ko wayno ñuuƴi ina keewi e hoore muɗum haɗa wonde e lekki ki, kañum hoore muɗum ƴuuƴi ɗi kadi ko heen keewi wonde. Ɗum ɗoon noon, so tawii ina ŋaaya heen, ina haɗa hoore ma, ina yiiloyoo kañum hoore muɗum, piindi lekki ki ina wuura heen. Ko noon ne kadi lekki ki, ko noon ne moƴƴiri e nganndanɗaa hoore maaɗa e kala huunde. Neɗɗo noon ñaamataa lekki ki, alaa. Haako ko, ko ñaametaake, oko yaree noon, no mbiirumi ni, ene safriree, kono ko wonaa lekki ki nganndanɗaa ñaamateeki.